on calminama yeɓiyankoɓe Pindi Média radio e télé on jettama on juwama on jarnama en garta yewtere men lewlal communication ne wole waɗande bandiraɓeɓe eɗen jaada hen e musidɓe men ɗiɗo fanniyankoɓe ɓe Allah hokki gandal Mouhamed Ndim bangam ñaamo fanniyanke ko fate dawgol nder caggal leydi wonde Alaji Abou Gaye fanniyanke ko fate dawgol koni ko kañumne fanniyanke no feewi ko ɓeɗo ɗiɗo jogui yewtere nde enen ken duusoɓe tan gonɗen hakkude mabɓe en jettiɓe jarnimamaɓe aadi mabɓe leñol mabɓe ɗemgal mabɓe yideɓe koye mabɓe Djiby Dieng to banggue caméra Ali Fall montata en jetti yeɓiyankoɓe foof haade men nadde yewtere nde en neldat duwaw faade bandiraɓe men wordenaɓe worde laamorgo no heewi wiyede saabu jaltugol aduna goto e bandiraɓe men jignaɗo won hen guiƴiraɗo won hen hono Demba Nanga Gaye mo ganduɗa eɗen gandi pinal mum e yontede mum e golle mum e leñol mum o hawrela dial yo Allah yirmomo yaafomo harnomo aljanna bandiraɓe warde kala bandiraɓe e hono koylal hunduko hayre bandiraɓe aramnaɓe e kala ɗo bandiraɓe goni ha tengte ɓe ganduɗa kañum goni jayga wonɓe nder Sénégal ha to Gambie kamɓe fof e neldiɓe duwaw Mouhamed Ndim en neldima duwaw saabu ko jaadiɗo jignaɗo ma gorko wonno koɓe sirlidiɓe koɓe haltidiɓe ko an wasi jignaɗo hande eɗen nelda duwaw imin nelduma duwaw eɗen mbiya yo Allah yirmomo yaafomo harnomo aljanna kanko e dendagal ma e julɓe kala noon mi hokkuma konngol adama yettade Alaji Abou Gaye eyyi mawɗo Abou mi salminima en calmini dendagal yeɓiyankoɓe Pindi Média e catte ɗe kala kamɓe kala e kuuɓal en calminiɓe en juurimaɓe en beltima kadi hawride ɗo hannde e yewtere men nde ganduɗa ko lewlawal communication mi salmini mawɗo Abou Gaye en calminimo en juurimomo en calmini dendagal yeɓiyankoɓe foof no mbiɗa ni ko eɗen ustora jinnaɗo men mo ganduɗa ko Funere jinnaɗo men jibinɗo en Samba Law Ndim mo ganduɗa ko Demba Nanga Gaye haali guure ɗe kala ko foof yaara en dundima dendagal cubaloji kala en dundima dendagal fuutankoɓe kala tawno haali joni Demba Nanga ko neɗɗo payodinnoɗo wonno ɗum noon mi salminima mi salmini bandiraɓe foof a jarama Alaji Abou Gaye bisimilla konngol yeeso ma eyyi tokara mi salmitimam mi juurimam en calmini bandiraɓe yeeɓoɓe heɗotoɓe en ndeɗo yewtere nde kufɗen e kala saaha so tawi talata o ari hawre oɗo waktu eɗen denda e mabɓe beelamma e woppoɓe haajuji muɗumen kuccodira e téléji muɗumen ngam wawde yebde yewtere nde en duwanima hono Mouhamed Ndim e sankari jignaɗo makko hono Demba Nanga toon to Worde kono noon duwanortoɗen toon hono Mountaga Gaye en kañumen foof eɗen mbiya jaaɗo o ko enen foof jaara kamɓe foof en duwanimamaɓe kono noon kadi eɗen duwanoro hen hono maire Dumgalaw par ce que kamɓe koye commune Dumgalaw ɓe jeeya woni Ibrahima Gaye donc ko yeehi ko kañumen jaara ɗum Ibrahima Gaye neldoma hen duwaw no fewi neldima hen duwaw ko wona ɗum koko juurade ceerno meɗen halifa meɗen hono ceerno Hamdel Madani kañum koye ceerno Habibou ceerno Saydou Mountaga kañum e ceerno Makki e galle o foof eɗen calminaɓe eɗen juuroɓe eɗen ñaagoɓe duwaw eɗen neldaɓe duwaw ceerno Hamidou Yero Ɓan kañumne kadi eɗen calmina ɗum eɗen duwano ɗum kañumne ko hanki waɗanno hono leylatul hatmiya mo gandanɗa hono wona hatmiya kay ko salatu tasbih kanko ko hanki o yuɓɓintuno ɗum jammangue a tardi ala kon jamfiɓe ala jam fak ala ceerno pourtant a namdama toon noon woodi ciisi o goto no woni ɗon wi ala ngo ɗo rendo wona rendo te aɗa andi min o nandatami mi anda ko tottaɗo lawol ngol walla ko tottaɗo ko mbiyata ko tagdi muɗɗalak hande o de kam inchallah hande o kam mugaddam walla ko hande o kam ceerno Yero Ɓan kam il faut que men ñawda o hokkino biye avion ngola tawi ko biye hajju mi so habde biye o e goɗɗum ko fodannomi joni kadi so waɗi o haalnanimi ɗum il faut que men ñawda biye o kam mbaɗa wona biyeji biyeteɗi tan joomum mbiya ala cikkannomi ko kalis totteteɗi
Allah tawa wonnaata on domaine min ko biye ko jahaw makka mi yalti on calminama on juwama on jettama jettoji ɗo fuɗɗima laaɗo haali ha Djiby Dieng to banggue caméra o musidɗo goto waɗa commentaire o wi min jittan ko so jooɗima kalon min jiiɗa jannodiron min jiiɗa ala fijo ko fijiɓe yewtere wayata kono joɓɓi dawaɗi ndu yana ndu yankino cow wonnano yeeso to keppe ma so Allah jaaɓi inchallah noon hande ma en kalko fate proposition de loi d'amnesty eɗen gandi ne heewi caɗele caɗele ɗe ɗe pamɗani ha tengte e yiyande ceerno Alassane Sall proposition mo waɗi e yiyande Amadou Ba Pastef way kono ha joni ko lande gonɗo e laamu e serendiɓe gone habde to banggue gandal kono ɗum ko to banggue dawgol ina woodi hande caɗele mawɗe ha tengti to banggue laamu nattoɗo hen on banggue so jii oppose aji serendiɓe wonɓe e caɗele ko wona ɗum ko en jii hono Lat Diop ñaguinoma liberté provisoire kono noon no wayno koko sallanani Samuel Sarr kañum homo gueɗe mum koko ndiwta Moustapha Diop nana fawi e immunité parlementaire muɗum ittede kadi fayi koye ñaawede en mbawa haalde ha gaynen en kalani ko fate jotodire hakkude leyɗele hono diplomatie hakkude Sénégal e Mauritanie kono beele ko Sénégal e Mauritanie tan walla ko hakkude yoga e leyɗele hakkude men e leydi Mauritanie e kuulal ngal Mauritanie ƴetti wona tan Sénégal ko yoga e leyɗele ɗe yimɓe men ndewata ɗon ɗanniyankoɓe e ɓe ndewani lawol ko ɓuuri million neɗɗo nan toon longi ɗum kadi ko ma ƴeewe e hol caɗele jogoye battinde hakkude leyɗele kodduɗe en kalta ha gaynen en kalani ko fate ko wiyete ko campagne ruumo beele ko waglide haqqillaji yimɓe beele ko jertinde yimɓe walla wonko muuli e nder hen wonde won gueɗe kewɗe usta ha tengtel ande Pastef sukaɓe muɗum wiide ko heewi ustama ko wayno courant walla ko wayno mbuya ko nandi hen woɓɓe kadi jaadani e ɗum ɗeɗo toɓɓe jiɗmi jewten subaka hande o ñanden ko am puɗɗinomi tokara bisimilla mi arta e ma hande proposition de loi mo ganduɗa ina waɗi cewdal miijoji hakkude ceerno Alassane Sall e Amadou Ba mo Pastef e tokara mi jarnimama ko wiide han ndeɗo toɓɓere nde heewi gulali e ko ɓooyi gila e temps campagne walla kam caggal nde campagne présidentielle o nde gasi e laamotonoɓe keeɓi laamu jooɗi laameteɓe ɓe laama jebbeli e caggal muɗum waɗi dillere wande nde en jii ko ummitini ɗum e campagne ko fati e député ji ɗi woni législative uji cakkitiɗi ɗi en nani kadi haaluji kewɗi jalti hen kono ɗiɗon haaluji fof jaltuɗi hen ko ɓuuri hen heewde so tawi en ƴeewi addi ɗum ko ɓen ɓe ganduɗa hono wat ko wonɓe e senggo laamu sabu kala ko wonɓe e luundo ponno addude to banggue miijoji muɗumen to banggue jiyanɗe muɗumen to banggue ñiŋoje e peloje muɗumen e ayibaji ɗi ponno wadde ene wayno elle ko laamu ngu ko kañum hetti e oɗon fannu wone wattude ɗum kono noon so tawi ƴeewama fatira ɗum koye hoore muɗum ko fonno faade e luundo walla ko luundo fonno ƴettude fatira e laamu ko ɗum woni ko laamu ƴettata ene fatira e luundo wadde noon so tawi en ƴeewi ndeɗo toɓɓere waɗino dumunna en nani kanko président de la république ni e hoore muɗum kanko adi ƴettude konngol makko e 31 décembre o holliri wonde ko faati e caɗele bannoɗe e hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goo fayi hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi woni janvier o ha février o e ɗum ɗon so tawi ƴeewama janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goo mbiyanmi e février hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi donc ɗum ɗon so tawi ƴeewama kanko hoorejo leydi ndi o wi wonde yimɓe mbawa huccidde e yimɓe ɓeeɗo ene mbara pittali ene keddi hen ɓeeɗo ene mbarana ɓeeɗo ene bonnana ɓeeɗo e ɗiɗo fitinaji fof neɗɗo huccita hen wiya wonde jomumen tan goppirama noon mete ene wawi wonde ɗum ko konngol président caggal muɗum kanko hoorejo jagoɗo o arti o wi wonde ko haalete ko to banggue loi o wonde ɓe jaafama ɓe jalti ɓe mbaɗini kamɓe gila adana ɓe jaadano hen ɗum wanno kuulal ngal nde adda to suudu sarɗiji ndi kanko e hoore makko hoore jagoɗo o wi wonde min noddi kaari mi waɗi feere ha dañmi no noddirmi kaari mbimi ɗum wonde so tawi loi o addama toon to assemblée ko onon goni hon caloɗe wona yon luundo kuulal ngal wiide wonde min jaɓani ala kono hoto mbiya hen haydara eyo gone hen tan ko wiyete neutre ko en mbason wiide ala firti wonko laaɓano hen gila nden nde o ari nde o wi wonde so tawi woni ko minen jaafeteno min jiiɗa yaafede
min jafnaki min jiɗa yaafede so tawi woni ko loskito waɗete loskito ngo kala mo gandanɗa hoore maɗa ene tuuma hen yo nodde gila e dow hooram min gonɗo hoorejo jagorɗo yomi nodde wadde noon ɗum ɗon so tawi artama ha ɗo wiyama wonde ngal ɗon jaɓɓal ngal ɓe kalno kamɓe e sahande ɓe goni e campagne législative fewde ñallagal hande so tawi kadi ko kamɓe dutti ɓe mbi ala ko min mbino ko e fannu no min mbiruno ni yo ɗum waylo holko addi ɗum ko ceerno Alassane Sall wiide wonde ko kamɓe mbino ko kamɓe ɗaɓɓuno koɓe ɗaɓɓuno ko wadde yoɓe tabitin ɗum so tawi ɓe mbi wonde rokkannoɓe ɓe daña kewinde toon to assemblée nationale ko haaɓe mbawa kala loi moɓe gaddi toon tawa eɓe dañata caɗele to banggue vorgol loi o yawtinde ko ɓe jiiɗi wadde ko henna ɗum ɗon noon ko wallude hoorejo leydi ndi e wonande no ɓe mbiruno kono noon so tawi a ƴeewi hande o so tawi artama hay hande onon ko onon mbino yon dokke kewinde on dokkama kewinde toon to suudu sarɗiji to ko onon mbino so tawi on gari ɗum ɗo kon ittoɓe ɗum ko onon mbino ɗum ɗo so tawi on gari on jaadani hen ɗum ka ha joni wadde fotani wadde caɗele fotani wadde gulali min jiiɗa nodde min loskito waɗe ñawore waɗe ande hol waɗɓe bonande ɗum ɗon kay jarani gulali so tawi ceerno Alassane Sall siftini on ɗum kay ko eyi tan walla ala ceerno Alassane Sall wi wonde ko podoje ɗeɓe podanno yimɓeɓe yoɓe gartu hen so tawi en kettima noon yimɓe mabɓe ko ceerno Alassane Sall yiyande nde addi nde wonande ko faati e oɗon yaafuyo yo riwti yo momte ha laaɓa ceer kala mo gandanɗa hoore maɗa ko tumanoɗo hen yo nodde loskito waɗe ñawore fawo e dow guenol joom kuugal fawo e dow muɗum so tawi woni député mabɓe yalti wi wonde ala minen ko Alassane Sall wi ko ala min jaadani min jaadi ko so tawi wonde ɗum ɗo ene firte tawa ene jogui no firtirte holno firtirte togar wonande anduɓe ko kaali ko so tawi en tugnima e muɗumen enen en mbaɗi ɓeto meɗen ko hakkillaji meɗen dokki en en tawat ko musiba woni hen hol musiba gonɗo hen so tawi wiyama wonde neɗɗo so tawi a wari neɗɗo walla bakki natɗo e nder magasin bitik janano wakki sac mew wakki sac selia ɓitti bidon nebam walla welni bidon nebam ɓitti gayno goros sukara oɗon so tawi wiyama wonde oɗo so jaggama wiyama holko mbaɗirɗani wi wonde mbaɗirmi ɗum ko sababude politique o woppete haydara ala ko fawoto e dow hoore makko so tawi woni ko barɗo neɗɗon so wi mbardu mom ko sababude politique ko noon o woppirte so tawi ko bonnanɗen o wi bondiran mom ko sababude politique ko goppeteɗo joni noon hol ko ɓe mbi wonde na waɗi e yimɓe capanɗe jeetato ɓe mbi mbarama ɓe capanɗe jeetato fawɓe ñanden cimtol jaltumnol ngol wi wonde ko yettaki capanɗe jeetati wonande ɓeto ɓeɗon mbi wonde ko capanɗe jeeɗiɗi pawɗi ha joni ko wawi hen wonde fof haytan ko fittando wotour ko fittando tan e nder muɗum joni kamɓe so tawi ɓe garti ɓe mbi wonde joni na waɗi waraɓe ko kure mbari ɗumen ɓeɗon ɓe kure mbari ɗeɗon kure yo loskito waɗe e ɗeɗon kure ƴeewe hol fellunoɓe kure ɓe ko hol kañumen joni noon enen hakkillaji men ne ñawri wadde so tawi woniri hono nda noon ɓe joppi ko police ɓe joppi ko gendarmerie wadde enen ko toon hakkillaji meɗen jarata mataw kamɓe ɓe jiiɗi ko wiide wonde police walla gendarmerie yo ñaawe saabu police walla gendarmerie fotani fellide walla ni walla na kono noon so tawi anani ndeeƴe tan ko won ummiɓe ɗo jooɗino so tawi jomum yaltani manifestani yaltani heeli yaltani hocci hayre ene weddo yaltani hocci cocktail molotov duppi oɗon police wiyata ɗum haydara yimɓeɓe wona nana jaaha joni holko police wi holko police waɗi haydara police so tawi laawima kañumen keedi e ndenka meɗen keedi e kisal meɗen keedi e gurdam meɗen ni ga ɓeɗon noon so tawi woni wonko ji ko gandanɗa hoore maɗa ene fayi e muɗumen walla ene fayi e ɓesgu Sénégal naɓe darima gam hajade ɗum ɗon an a wi woy sayo ɓeɗo ene daro ene mbiya wonde ene kajo ɗum ɗo a girpima ɗumen so tawi a dirani ɗumen kañumen jogui koko warata jogui koko gañata jogui ko joguitaji joguitaji ɗe jogui ɗe mataw kañumen ko wiyede wonde ko ngala e politique wadde noon ko potani kañumen ngala dalilu so tawi kural ummima e jomum ala dalilu dallinorade wiide wonde tagui mi fellude ko pour politique oɗon ala hen wadde so tawi koto banggue yaafuya o so tawi en ƴeewi wullannoɓe ɓe noddunoɓe yo wulle ɓe noddunoɓe yo hele ɓe noddunoɓe yo bonne ɓe noddunoɓe jaltine kaɓirɗe mon jalte mbatte ñawdolle moɗon jalte keɓoyen e bedda jalte e mbaɗoyen ni jalte nangoyen président jaltinen ɗum to woni to taƴen ɗum mbatten ɗum kette gummoɗe kala e moɗo e haaluji mbaɗi noon so tawi yaltini yimɓe oɗon kam kañum ala hen saabu ko politique noddiri wiyata joni noon hol gonɗo hen caɗele ɗe ko ɗon goni kamɓe ɓe jiiɗa tawde ɓe jiiɗa tan ko yo rutti ha laaɓa cer kala tunwunoɗo hen ɗuminne
heddi noon ko woni e nder muɗum ko woni e nder muɗum ko wiyade wonde so tawi wiyama wonde yo ruttito to fuɗɗanoto mato président de la république et premier ministre duttoto ko kaso ɓeɗon kay duttota ko kaso sabu haɗata ɗumen ruttade kaso ko yahata kaso koko natoyta toon ko kamɓe caabobinta ɗum ko kamɓe mbiyata kaari yo naat kaso kaari hoto naat kaso sabu en jii premier ministre kañum darata hokko kañum haalata enen kala ko mbawɗen ɗo haalde en mbawa haalde e bonande en mbawa haalde e musiba noddaɗo en mbawa haalde e jamiroje gaddoji fitina gaddoji pittaɗi heddade hen tawa en deftani e haala premier ministre kala ko kalɗen koye haala makko defteren donc ɗo henna kala ko wawi waɗede to banggue ngal ɗo kuulal kala koɓe mbawi tabirhinde hen gonga ala hen nunɗal ala hen sariya ala hen koye dow dolago e dow ko minen keedi e laamu ko minen mbaɗata komin beela fof ko ɗum min mbaɗata min ko ɗum woni ko jiirum ɗum a jarama Abou a jarama mi ɓeydanma ni to banggue pellugol ngol wonɓe ganduɗa ko kamɓe ɗumen jogui natɓe magasin ji pelli wonɓe toon ɓe taw ni wona laamu mbari kadi jaltini wadde kadi ko musibaji goɗɗi goni e nder hen enen ndima ko ɓetta e ko Abou haali ko so tawi mboɗo andi ñanden a merti hen e pamen pammude no fewi kono nde wonno ko ɗum jolle ɗe jawtani taw koko joli ko ƴeeŋani en mbawa ƴeŋde hen eyyi to banggue amnesty nde tawno ko ɗum gueɗe mbiyata ni justice ko ɗum hunde wande technique no fewi hay so tawi en gona fannuyankoɓe to banggue technique no ɓe mbiyata ni ñawoje justice ana moƴƴi kam neɗɗo o mo addu hen tan eno famiri eno yiiri ni eko wone waɗede ko kono kadi mbawen artude amnesty mo yimɓe kewi wullude o hol batte mum e hol gartam tawno so tawi en nokkuyi dow guilay 87 guilay 91 guilay 94 omo ganduɗa ko maître Babacar Seye ha hande ene heddi musgol ɓerɗe e ɓen ɓe ganduɗa ko kay woni ɓesgu makko hen sahaji ni jiya yimɓe ɓe ganduɗa nana jeeha e plateau ji nana jeeha ene tuume wonande ko kañumen caabi gueɗe jeeno e wawɓe en jeeno e yallima yaw fo Mody Sy ndeysaan hurtima e joomi ko Mody Sy ne jeeyno e leptanoɓe on saaha leptidaɓe Abdoulaye Wade eɓe mbiyata nanganoɓe donc ha joni ana jokki aɗa tawa ɓen famille mumen ha hande enen jogui ko yete ko en envers ni laamu ko fonno wadde ko wonande gouvernement Sénégal ko fonno wadde ko waɗani wadde ne moƴƴi yimɓe so tawi mbaɗa amnesty yimɓe kadi mbawa ƴewtade mbawa kadi yewtidde ha consensus daña waɗa on saaha yimɓeɓe mbawa huccidde en heddi noon oɗo amnesty kalateɗo ene moƴƴi kadi yimɓeɓe mbawa vraiment yarude hen seese goto fof kadi wawa andude holko fotata wonde hen responsabilité mum holɗo ɗum fuɗɗori ko guilay 2021 no ɓe mbirate ko way noon e saaha covid 19 rewi ɗo yimɓe fof ne mbiya yo curo galleji mumen woodi yaltuɓe ha woodi ko kewi noddi ha noon sukaɓe jalti mayde yonti ɗum woni ko reɓi repti ha 2024 ko gueɗe dawrugol e ko way noon wadde ɗum ɗo fof ko hunde fonde ƴeewede so tawi yeehi wonde ene jeeyano e discours aji ɓen ɓe ganduɗa Ousmane Sonko e wondiɓe mum gueɗe ɗiɗi nde ɓe mbi so tawi ɓe ƴetti laamu ngu ko hunde ganduɗa ɗum kamɓe goppata ko mbiyata ko ha ɓuuɓa woɗɗini keyduɗum wadde criminalisé ko mbiyata ko l'homosexualité debbati gorkati o ko wona ɗum ko amde oɗo amnesty sukaɓe mabɓe ɓeɓe kollita wonande nane maayi hen ɓe haɓe tongi ko wayno vidéo ji e ko way noon neldoya ni on mo ganduɗa ko avocat mabɓe Juan Branco ɓe mbanno chargé à l'international yo won ko waɗi hen rendinde nguɗo laamu ha ni toon to cour pénal international e ko way noon e ɓen sukaɓe waraɓe donc ɗum ɗo foof ko hunde ganduɗa ɓe mbi ɗum ene muusiɓe soɓe garima ɓe ƴewta ɗum joni noon so tawi ɓe gari ɓe kawri ko yiyete ko réalité ji du pouvoir hitande yimɓeɓe ne saaha foof ne ciftinaɓe haalullaji ɗi ɓe kalnoɗi so tawi ceerno Alassane Sall ƴetti ngal jaɓɓal siftindeɓe koɓe jejjitani wadde fota yiide ɓe mbaɗa ko yiyete ko modification ji noɓe mbaɗatini enen to banggue dawrugol e Afrique malheureusement kala ko an so tawi a laamimo sa yiiɗi hunde alay sago change no on yino on mo ganduɗa ko ministre de la justice Sidiki Kaba yimo justice Sénégal o jogui tan ko ciseau makko o jabti ɗum oy ko couture de haute couture ciseau mo haute couture o yiddi tan toujours maɓe ƴeewɗo ɓe ndewi haɓe mbawa change ude ɓe daña koɓe jiiɗi ko kono ɗo
mi sikkan so tawi mawɗum waw latade ko nanaten ko mi wawa juude hen ha ɓuura ko mawɗo Abou yi ko nanaten ko kam eɗen mbawi ɗum ɗo so ɗawi ɗum woodi on ɗum wat ko yiyete ko une justice sélective e mboɗo sikki dans une démocratie normale leydi ndi ganduɗa hande ko hormandi ndi ganduɗa ko yeɓetedi to banggue ñawoje ko way noon e potal ko yiyete ko e foddeji neɗɗo o ko hunde yimɓe poti rentede hokkude kadi teddungal ɓen ɓe ganduɗa ko kay goni joguiɓe nden kay kisal men yimɓe fof ne gandi ko ɓenni ɗo ko en jii e autoroute à péage yimɓe ɓe ganduɗa ko joguiɓe fetilaji e ndewe auto je ne kepta kahi eɗen gandi ɓen gona joguiɓe nden kay kisal en jii ƴettuɗo brikaji ne fiya e on policier ne fiya ɗumen hoore e woɗɓe ɓe ganduɗa ko loriɓe hen Mohamed Diallo on mo ganduɗa ko Mohamed Diallo walla ka on policier mo ganduɗa ko jungo gendarme mo ganduɗa waasi hen jungo mum saha foof fotat ko yaade France gam safroyade ko way noon wadde ɓeɗo fota yiyede ko justice o ko heedam heedago ya moggu ɓiye jogoɗa sawrade libo ɓiɓe janamɓe wadde ene moƴƴi kamɓe mbawa ƴewtade ko kamɓe mbi haalulaji kewɗi noon nani hen kono mboɗo sikki ene jeeya eɓe ganduɗa hande ene ɓeydi majjinde yimɓeɓe ɓeɗo tato kam mboɗo wawi yiide eɓe jilla hen ɗum ko Macky Sall Ousmane Sonko Pierre Goudiaby Atepa donc yewtere nde foof ko ɓeɗo tato kam eɗen mbawiɗo kamɓe goni yummare ɗeɗo caɗele heddi noon ko no maître El Hadji Oumar Youm yiyata ni hakkude mum codmami cottumami e o mo ganduɗa ko Birane Souleye Diop so tawi wonde onon mbi on jiiɗa mbiɗon ko oɗon cakko min joni min jiiɗa e so tawi noon pomme de terre no ɓe mbiyata ni walla fatatu so tawi ñawi en ganda hen ñawɗo woni koye sac juppen tan e cengelal ko moƴƴi ko hutore ko boni ko wedde min ko noon tan jiirumi ala ni koɓe mbiyata ko mi anda interprétative ko way noon ko loi d'amnistie tan yo artire heddi noon beele ma laatu no mawɗo Abou yini beele so ɗum woni Ousmane Sonko rutto prison so wona président de la république kañum de hankadi woni mo ganduɗa ko président de la république no ɓe mbiyata ni ko gardien des sceaux e ko way noon kañum tan woni ko wawa rutade kono ko heddi ko foye beele pari wadde ɗum eɗen mbawi eɗen ƴee cabboɓe ha ƴeewen holko histoire hokkaten yesso eɗen cabbo ha ƴeewen ko histoire hokkaten yesso o ɓiyama toñinam nane mbiɗa hande koye mbaɗɗo ñanto ceerno kono ko ceerno ñantimi mbiɗa toka noon andi mo jogui karos uji ala kanko kay mbimi ko beele o ñante o pari o wonma mo gaddam ala min o ñantanimi sabu o wona ceerno ñantimo ceerno biyeteɗo de Mamadou Moustapha de Mamadou Moustapha jeeya ko luggere poli boɗeji to leydi Mauritanie o jarama jooɗi ko leydi Faris jettimo jarnimama mo en jetti sababuji ɗi en jarnimama mo en jetti jumsude makko biyeteɗo Sall Dieynaba Oumar Belal mo Sinthiou Bamamɓe e banaji en jettimo no fewi ceerno Mamadou Moustapha joɗɗo gandal o waɗi hande mi ɗuɗaka mi haɓani hay goto ko ceernajo noon ko yettoɓe jarnadeɓe aɗa yoddi hen noon kam Sall hay sa wona kam waɗi non komi ɗum Cheikh Djibril koko fiilimi Cheikh Djibril koko fiilimi ala Cheikh Djibril kam so fiilima korsanani hen yiddanani hen gandalla hen gandalla hen walla mi handa ala ene wawi wonde ni kono noon kam korsa o kam e yidde nde kam ɗum kam woni ko daɗɗi less ɗon noon wawi no gandal wona ya hen Saliou Sow e Amadou Kal ko haasde calima arde jarama mi arta e ma seeɗa a haali joni mbiɗa Macky Sall Pierre Atepa Goudiaby Ousmane Sonko kono sa ƴeewi Macky Sall elle meeɗi laawade tan e nder laamu ha muusi ko ñalɗi mabɓe Kaolack nde Pierre Goudiaby Atepa ari wiide kadruji Casamance nagam les intellectuels tawi ko Casamance naɓe on fitina gonnoɗo hakkude Macky ha laawi meeɗa laawade noon holno setti hen haaɓe bellitoyi haaɓe mbawi wadde makamo mbiɗa o eyyi ko ɗum gueɗe politique tan andi c'est vrai que Macky wonde yannoɗo e makko kono ko ɗum circonstance tan min mbiyami ɗum kono kam mboɗa hande hakkillaji yimɓe fof ene gandi ha ɗum ni sa bo yimɓe ne mbiya on mo ganduɗa ko Cap Manuel woodi ma taw ko yewta toon e ko way noon ha yimɓeɓe hen sahaji kala haala o mo ganduɗa ko Ousmane Yara kañumne ene jilla e yewtere nde e ko way noon kono kam min kam ne laaɓi ɓeɗo kam ko hande ko yahate e ko yewtete ko yardete ata e leydi ndi ko ɗum ko kanko Macky Sall ɗum ko kanko Ousmane Sonko Pierre Goudiaby Atepa Oumar Sissoko Embalo
ɓeɗo kam ko kañumen hande ɗum ɗo ko ɓuri andu ko yimɓe kalata ko heddi noon kono enen jiɗɗen tan ko yoɓe mbad loi no on mo ganduɗa ko Abdoul Mbaye ancien premier ministre yini ala interprétative ala heedara loi amnesty tan yoɓe gartir ɓe mbaɗa ɗum e toon to boowal gendiri c'est vrai que ɓe totti ɗum o mo ganduɗa ko hoorejo leydi ndi ɓe namdima ɗum hen avis mum commission technique o jooɗoto ko ñande le 2 avril ɓe jaha plénière le 21 e ɗum noon wadde eɗen paadiɓe kono noon hoto wat en jiiɗa kay ɓe nanno on proposition mo Amadou Ba numéro 2 mo Pastef yidde tan hilnade tan ittude ɗum ga tan ko arrange ɓe ko heddi ko kamɓe ɓe gacca ɗon ala ɗum ɗon kam mboɗo sikki leydi ndi e hoore mum e ndimagu ɓiɓɓe leydi ndi pota ɗum jaab ko yo ñaawe gotol yawta taw ala feccewe en jetti Abdoul Keba Mbaye ko musidɗam kalna ɗum neɗɗo mo jewtumo no feewi to banggue dawgol yimɓe heɓno ke yiɗɗo o ñantata enen kala saahaji walla miijoji men kanko Abdoul Keba Mbaye wondude billo wan en jetti en jarnimamaɓe en jettoje fuɗɗima laɗo haadi sen gatti toka ko to banggue goɗɗo ne jogui caɗele hande oɗo proposition de loi caɗele to banggue sariyaji Lat Diop wiyama ɓooyi toon no wonde caɗele ɓooyani Farba Ngom ko yeeyi toon omo ganduɗa ko ɗahi o saha kono o ganduɗa ko Lat Diop ñaguinanoma yo waɗane liberté provisoire kono jaɓaka Sabel Sako mum koko yiwta Moustapha Diop nana faye demal jogolde ñawede ko pamta e yimɓe tokara aɗa andi so tawi en duttitima caggal hakkude présidentiel et législative uji kamɓe ɓeɗo jooɗiɓe ɗo ɓe mbino ko yoɓe dokka majorité pour ɓe mbawa liggade kono noon golle ngala golle godani ɓe gollaki taw sabu gila ɓe jooɗi fewde ñallangal hande ko nangi suki girbima hulɓini fayini e fofof ko ɗum woni ko woni hen ko ɗum ɗo fof noon min de jiirumi ɗum tan min to banggue hakkillam ko yidde yimɓeɓe yoɓe jejjit caɗele ɗe guuraɗe ɗe tuggude lewru mars 2024 fewde ñallangal hande caɗele ɗe Sénégal naɓe guuri ɗe ko yoɓe jejjid ɗum hoto hakkillaji muɗumen gon hen yo hakkillaji muɗumen gon e nanggal Farba Ngom hakkillaji muɗumen yo gon e nanggal Lat Diop kono ala foɗo wattinta par ce que en jii on kaaliɗo joni guila e temps Senghor ha Abdou Diouf ha Abdoulaye Wade ha Macky Sall ɓenni ko gueɗe mbaɗe ni han kala e mabɓe garɗo ko ɗum ɗo woni ko fuɗɗorto kono so tawi en ƴeewi ala battani batte ɗe woni ala battani ko hande o yimɓeɓe nana paayi yimɓeɓe nana kuuli kala investisseur en joguinoɗo ngaalu muɗum ponnoɗo nannude e leydi nana huuli yimɓeɓe ko nelde neldotanoɗe ɗe henna nana ɓeydi par ce que ɓeydi nelde ɗe to banggue kiraɗe ɗe henna ko ɗo jomumen wonnoɓe ɗo ene mbaɗa teeɓa ɓe natti wadde teeɓa a faami hankkadi jowiti tan koye ɓiɓɓe muɗumen koreji muɗumen wonɓe caggal leydi ko mbarjiti ɗumen kono hande o haydara ala ko dillata e leydi ndi foof koko dari to banggue guura foof koko tiiɗi to banggue jaram foof koko tiiɗi to banggue kotki foof koko tiiɗi ɗum ɗo foof so tawi fawima e dow miskino Allah ruttitima haute cour de la justice mi anda ko pôle judiciaire nana rewi e yimɓe goor fof nana soppini ene faayi so tawi noddaka tan ko bamum walla kawmum walla mawnu walla miñum banum gorko walla banum debbo koko noddere donc hakkillaji fof nana owi beeli fof nana jowi donc yoɓe kuccani golle e yimɓe ɓen ɓe kuccana ɗumen ɓe ƴeewa wallude ɗumen ɓe ƴeewa koɓe mbino yimɓeɓe koto banggue ñawande nde holno ɓe cafrirta nde ɗon ñawande ko heddi ko noon wiide wonde e kaari noddama walla kaari ene nodde walla ni walla na haydara kamɓe so tawi Ousmane Sonko jooɗinoma ɗo wi wonde Macky Sall koko yiɗi momtude kala opposition e leydi ndi laamu Sénégal wasa jogade opposition ko ɗum woni koɓe goni e wadde e oɗo ñalawma hande o so tawi woni wonnoɓe opposition toon to assemblée nationale kamɓe koɓe jogui fof e opposition so tawi rendinama wonani 30 personnes wonani 30 député eɓenen ndewi hen goto eɓe cottira goto eɓe jippina eɓe cammina ɓe jiiɗi ko heddade toon kamɓe tan meeɓe ɗum kay kamɓe ko majorité ɓe jinno ɓe keeɓi majorité moɓe jinno o ko yoɓe ƴeew holko leydi ndi hato jini eɓe gandi ɗum eɓe gandi ko yimɓeɓe ko cohli ko heddi kay koɓe galana ɗum peeje ɗe ɓe galana ɗum ɗe noon eɓe kersi ruttitade eɓeɓe guittata ɗo en eɓeɓe kulɓinta ɓe en ɓeɓe guitti ɗo henne ɓe eɓe kersi ruttitade muɗumen eɓe gartira ɗumen pour yo gollo leydi ndi par ce que wona ɗum ɓe kalduno e ɓiɓɓe Sénégal naaɓe ko wawno wonde hen foof ɓiɓɓe Sénégal naaɓe wonko dokkirnoɓe guinol golle ko yoɓe liggo kono noon golle ngala
e oɗo saha hande kala ko faati e toon to assemblée nationale kala loi garɗo hon koko ɓennata ɗum ala kulhuɗi yatawɓe ƴetti toon ko loi abugay janggo koko hirsere koko ɓennata par ce que hol lundotoɗo ko kamɓe goni to kamɓe goni keweni ndi lundo haydara ala ko woni toon hande o toon to suude sarɗiji leydi sénégal donc ko yehete ko pop manipulation funti e tan e tuuma muyaji ɗi gasata heddi noon ko ɓeeɗo ɓe kuccani ɗo henna ɓe Farba Ngom nanggama Lat Diop nanggama Samuel Sarr nanggama mi nani oɗo portunoɗo plainte o ari ha wawi yaade toon hanki o hettama kono noon nde hetta gasde nde ko woppira acca hoori joni noon oɗo jaggaɗo min kay kam ko boni ko fof wiyama wonde joom so tawi jaggama ene wawi wadde caution ko tuuma ko woppe wona sous contrôle judiciaire yaha yontere fof arta walla jonte ɗiɗi fof arta hollirde wonde mbaɗane e leydi ndi mi dogani mi siɓaki métaire ɗum ɗon kay horoɓe donkan ɗum innama ade so tawi ko gonga ɓe jiiɗi kono noon koɓe goyanno ko koɓe mbiyanno laamu ɓennungu walla laamuji ɓennuɗi ko laamuji ndolago ko nguɗo tigui woni ndolago a suusa kirtigde a suusa ñingde a suusa felde a suusa aybinde goto foof nana soppini wonnoɓe e radio ji chroniqueur en kala joguinoɗo miijo joguinoɗo yiyande hande hay goto suusa yaltinde yiyande mum hay goto suusa haalde miijo muɗum kono noon kala ko haala koko mbiyannomi ko tan ko pulaar wiyata ko refte bolle ese ko ɗum ala ko refte bolol esum tan kala ko kalɗa ɗo kalɗa koko haalano hol kalnoɗo haalno ko kaari yimɓe fof ne gandi eyi hande o batti record e monde o record mondial to banggue VAR ko premier ministre sénégal banggue gila aduna o diida fewde ñallangal hande gila VAR joli fewde ñallangal hande premier ministre sénégal ko kañum batti record hande o to banggue VAR uji ɗum duttirɗe archive uji ƴeewa jeehe recherche namdo ɗon to banggue caution so tawi neɗɗo tuumama wonko ƴettani laamu ina loskite o addi kalis debɗo tolnade ko tuuma ko addo fawi beele laamu ala hakki ƴewde kadi beele ko addi ko jeeyaka e ko ittano hoto wani laawu ene jeeya hen kono noon tawde woni joomum addi komi tuumanoɗo mbiyami wonde ko ujunere ƴettumi mi addi ujunere mi wonde ujunere nan jeehe loskitoyede continue e losko moɗon an kay wodanma ko jabde ujunere nde heddi noon ko jaɓowo o ko gonga omo jogui droit jabde e wasde jabde omo jogui oɗon droit hay goto riwtata ɗum kono noon ittata oɗo kañumne loi ene rokki ɗum ko tuuma ko so tawi ko ujunere o addi ujunere lawol ene rokkimo wonde yo wellite lawol hokkimo yo wellite lawol no hokki wonde ƴeewen kadi so tawi ko ñamade wonno walla koko dirtina beelana hen itta kadi artira ko ɓeytani momen ndi eyyi no mawɗo Abou yini andi ɗon ne kadi alay saago yimɓeɓe ɓe mbawa famde no mawɗo Abou yini justice ne jaaɓi ɗum andi hen sahaji woni ko mbiyeten toujours eɗen jiiya ɓen ɓe ganduɗa hande ko kañumenne nana mbaɗi gomumumen tan wawde wadde manipulé yimɓeɓe wawde vraiment wirnude hakkillaji mumen e ko way noon justice ana jaaɓi so tawi mi wonko tuumoton kam wonko dewruɗon e yam mi yiya mboɗo jogui ɗum ɗo mi waɗi ɗum caution gonon noon e nebbiso ƴewde beele ko takkoɗon ni ko ene woodi walla wodani yimɓe ne gandi les grandes démocraties hande sa yi koyno France o mo ganduɗa ko kay wonno président mabɓe yimɓe fof ne gandi hande ko dumbaɗo ñawore koko yani dow mum ancien président mabɓe mo ganduɗa wonko rewno hakkude mum mo ganduɗa ko kay woni Momar El Hadafi colonel Hadafi de bangue financement campagne mum e ko way noon donc caution ji ɗi waɗa sibu teddugal waɗi no servir leydi France dumbake waɗa ko mbiyata ko prison ferme kanko mo ganduɗa ko Sarkozy wadde alay sago yimɓe ne gandi to banggue ñawoje ko yiyete ko justice ene jaaɓi ɗum firtani neɗɗo min mboɗo jogui naggam to banggue copreje walla ko ƴewɗon to banggue bien jam ɗum ko galleji walla compte uji jam e ko way noon ana tolni ne ima ko mbiyaton ko mi waɗa ɗon ko addi oɗon ƴeewa ko ɗum justice ne jaaɓi ɗum firtani jomum koko desini komi anda mi namni mi wona fannenke mum min namni anduɓe beele pamde kono ɗum ɗon yimɓeɓe nandi ɗum saaha foof won quotidien ji gartiroɓe ɗum so ɗen copreji yiyama kaari ene jogui ko wayni caggal nde ƴeewa sikkate mataw jomum ko takka ko ɗum woni tigui ko rewra ɗum ne kadi alay saago yimɓe mbawren tati heddi noon kono mawɗo Abou yini min mboɗo sikki hande
nguɗo laamu eɓe jogii darnde maɓɓe ko ƴeewde o sahaa caɗeele ɗe jogiɗen ɗi holno yimɓe jaltirta e ɗeɗo caɗeele ɗe ngannduɗaa men gartu hen to baŋnge diplomatie e ko way noon holno mbatten peeje haa yimɓe mbawa yaltude oɗo kata leydi Sénégal en nganndi wonko gollaɗo Sénégal hannde en dañi pétrole yalti oɗo rapport 2024 ko yimɓe dañi ngalu to baŋnge pétrole ko 995 milliards hay so tawi laamu ngu ɓurani ɗum haalde no feewi ne moƴƴunoɓe mbaɗa ɗum annoncé tawno wonɓe ɗum ɗan ɗum kadi ɗum haalanomo ɗo ko heewi ha yiya pétrole wattama yeeyde ko ɓooyi Ousmane Sonko haalin ɗum pipeline uji ɗi ganduɗa nana waɗa raccordé directement beele ne woodi walla woodani pétrole watti yeede hol peeje ɗe mbaɗat haɓe jeeye e fedde OPEP organisation des pays exportateurs de pétrole holno mbaɗa haɓe jeeye hen hol compétition ɗi wotata wadde hande leydi Sénégal sa ƴeewi to baŋnge premier men pouvoir de recette ko DGID kono yimɓe jii caɗele hande to baŋnge taxe uji en jii crise baɗɗo to port autonome mo Dakar chute mo ganduɗa waɗi port autonome mo Dakar mo ganduɗa ko vitrine wonno ko nokku jaɓɓorɗo yoga e leyɗele ɗe ganduɗa ɗum ɗon yimɓe ne jiitatno koye mumen no fewi to baŋnge ngaalu ɗum ɗo fof koye crise woni beele ɓe pota ƴewtade kamɓe e hen sahaji no koreji men jolfuɓe mbiyata ni e ɗemgal mumen dëpp ɓe poti ɓe ƴewtade e nder koye mabɓe hayso tawi remaniement o yimɓe ne paadi suwa taw e nder mabɓe ƴeewe caɗele ɗe ganduɗa ko yahani ko ɓe mbawa ɓuccude ɗum ɓe ƴeewa caɗele ɗe ganduɗa hande yimɓe dana nguuro ɗum ɓe mbawa safrude kanko mo premier ministre o yalta leydi ndi wona tan hande mboɗon Gambie Mali Burkina Rwanda ala il faut ko yalta leydi ndi ɓe ƴeewoya financement ji ɓe mbasa noon jogade no ɓe mbiyata ni nde tawno ene jeeya hande sa ƴeewi ngol ɗo teppol ngol joguiɗen min toujours komi haalat ɗum Ousmane Sonko ene watti woni darogal mum ɓe yeɓata ko waɓe no Kwame Nkrumah en Mamadou Dia en waɓe no Nelson Mandela en mais ɓen mbaɗani servir leydi so tawi noon ko ɓen o yiyata ko ɓen ko gonga ɓen ko jambereɓe wonko mbaɗi omo wawno wade no ɓen ni walla eto wade no wayni kono wona saaha mo woni premier ministre bon somi naroyi toon ko ɗum ɗat nimide tan koyene moƴƴi o yalta leydi ndi o ƴeewoya tawnoɓe en eɓe jogui philosophie moɓe jarata jimmide yo yaltu leydi ndi o ƴeewoya financement ji o ƴeewa partenaire uji ɗi ganduɗa hande ma gar e leydi ndi beele yimɓe jalta e oɗo crise mo ganduɗa mboɗo sikki ɗum ɓuuri hande ko Lat Diop ɓawa janggo ko Samuel Sarr so tawi a nangui Samuel Sarr mo ganduɗa nane waɗi ɗo central mum kañum e waɓe no Harouna Dia en e woɗɓe eɗen goya milliard uji ɗe tottaten Abdoulaye Dia Séniko oɗo bateau gonɗo ɗo e port autonome de Dakar ne hokka Sénégal courant ne yoɓe des milliards beele cikkuɗa ɗum ɗon so tawi woppanoma ɓenni en jiñanden directeur mabɓe par intérim kaɗaɗo nadde hay gollo golle mum so tawi a nangui baɗo noon so tawi a nangui baɗo no Ɗahirou Sarr ganduɗa yimɓe fof enen gandi darde mum so tawi a nangui baɗo no Farba Ngom a nangui baɗo no Hadim Ba a nangui woɗɓe ganduɗa ɓeeɗo aɗa andi ko yimɓe mawɓe ɓe ganduɗa hande ene mbawi walludemo to baŋnge vraiment ɓamtare leydi ndi ɓen so tawi a nangui ɗumen a uddi ɗumen a yiiɗi leydi ndi yo ɓamtu mi wiyata ma ɓamtu kono ma mus no fewi te adoto tinde on musallo kadi ko ɓesguji ɗi ganduɗa ko kañumen joƴƴinma ɗon mawɗa ɗum on jaama e yeeɓiyankoɓe Ayaw Pino TV ha tengte lelowal communication en jetti lelowal communication aset ɓennuɗo wonno batu kuptide ngu ɓeto to baŋnge daawe to galle Abou Sy Atoumane Sy gongu ari toon tawtede terɗe kewɗe ɓe jewti ko waɗi fayida ɓedde lawol woccingol e jetti gongu fof no hannirta ni henna mboɗo andi saaha woɗɗi kono en kalata ha gaynen en kalani ko fati jotude e leyɗele men to baŋnge keeri waɗi caɗele ñande wonde eɗen miijo yewta wonde to baŋnge sous région hol caɗele ɗe Afrique jogui ha tengde baŋnge koddigal keewi ɗi laaɓtani ɗi tubakoɓe mbanno mawɓe leyɗele keeɓi jeytare laɓitinani ɗumen kono gartan ko woni ko toon to leydi Mauritanie caɗele puɗɗiɗe fañde toon wona tan Sénégal naaɓe ala ko yoga e bandiraɓe kono beele ko ɗanniɓe ɗo ene liggo e nder leydi Mauritanie ala ne waɗi hewɓe ko hewɓe ɗon yiɗɓe ɗannade ɗanle ɗe ndewani lawol ɗe gasani ha joni Sénégal ene ɓeydi ko ɗum saabi Mauritanie hande fuɗɗima tampude caggal pamodire e famodire e leyɗele
ɗe ngannduɗaa ko toon yimɓe njahata fodde million pawɗo temedde ɗiɗi walla temedde tati ujunere e neɗɗo nan toon jooɗi teɓen fof jeeyaka toon kadi ko yiɗɓe yaade mo tani jogiima ɗen caɗeele jooni noon woni fof ko ngalfiɗaa ummudata leydi Mali nan ko jobbiti kaaji maɓɓe Sénégal sukaaɓe nana miijo wadde goɗɗum banndiraaɓe men e ginnaaɓe nana miijo wadde goɗɗum holno jiiruɗon hakkunde hade kam woƴƴen taw ko hakkunde Sénégal e Mauritanie so ɗum ɗo jokki dartaaki holko jogori jibinde e tokara Allah jarama no mbiɗa ni so tawi gueɗe ɗe ene ƴewte ko leydi fof ene jogui kuule muɗum Mauritanie ne jogori kuule ni ko noon Sénégal jogori kuule ko noon Mali jogori kuule muɗum kala mo ene wona e leydi muɗum alay sago a ɗoftoto ɗeɗo kuule Mauritanie so tawi won kuule ɗe lelni saɗa wona e leydi ndi ɗofto ɗeɗo kuule Sénégal so tawi aɗa wona e leydi ndi ɗofto ɗeɗo kuule kala mo ene yaaha e leyɗele ɗe koye ɗen kuule foti ɗoftade en mbaɗino ɗo yewtere mi haali mbimami wonde ko wodani yimɓe ɓe ko leyɗele ɗe yultodiral muɗumen ko so tawi ummima e leydi maɗa a yeehi leydi gondi ambassade ma nan ɗon aɗa jogui ɗon consulat yaha jettoɗa ambassade maɗa yaha jettoɗa consulat maɗa binditoɗa registre leydi ma gonɗo ɗon ambassadeur maɗa gonɗo ɗon o anda wonde an ka ɓiɗɗo leydi ɗo jeyami ndi ka a ari ɗo henne e nder ndiɗo leydi binditoɗa totteɗa kayit ɓe ganda aɗan ɗon e leydi ndi kala ko wawi hebdema kamɓe ɓe mbawa darade ɓe ganda ɗo koɗɗa hol jaatigui ma hol sababu ganda fof so tawi wonko heɓoyma janggo e jaam jomumen mbawa andude holno dartortonoma kono noon so tawi a ƴeewi hande o e nder temedere kala fodde capanɗe jeetato e nder ɓiɓɓe leyɗele ɗe henna ala hen yahoɓe ha jettoya o consulat ji muɗumen gam wawde windotoyade toon par ce que keɓat ɗon tan ene mbiya ha woda ko yani e muɗumen ha hoore yana e muɗumen haalin ɗum e woote Mauritanie o haalde caɗele yimɓe mbi toñitte ko ɗum gonga ko ɗum gonga ko kalmi ko ɗum gonga te kadi mi ruttata ko hen caggal so tawi a ƴeewi hande o leydi Mauritanie ɓe mbiyatma ko ɓe jogui ko fodde 4 millions 500 mille habitants ɗum woni ko ɓesgu leydi Mauritanie tan leydi ndi fof e yajde leydi ndi fof e mawnude leydi ndi fof e hewde ngaalu ko ɗum ɗo woni koɓe qimete to banggue ɓesgu mabɓe kono noon en nder tan so tawi a ƴeewi fodde million pawɗe temedde ɗiɗi ujunere temedde tati bani adama nan toon wuuri gona Mauritanie naaɓe kono noon e nder ɓeɗonne kadi so tawi a ƴeewi na waɗi e mabɓe ɓe gandanɗa hooremaɗo wuurɓe toon ɓe million pawɗe temedde ɗiɗi ujunere ɓe na waɗi nan toon fodde million ngakkuɗo seeɗa ngala kayitaji ko ene joƴƴina ɗumen e leydi ndi ko wiyete clandestin ko ɗum woni ko mbaɗi koye leydi ndi tan goni ɓeɗon noon saaha foof goni jaggueteɓe so tawi jaggama police noon walla leydi fof mbawdi wonde so tawi a andi a ala kayitaji ɗi aɗa wonira e leydi ndi jomumen na waɗi han ɓe gandanɗa hoore maɗa ko camɓe ñangñangɓe falɓe nan ɗon e gueygueyɓe mboƴɓe jeng ko hankkadi mbattatma tan ko paalel jumri so jomum banki tan dogante kono noon dogantuma ko so tawi ari guirbimama tan ene andi ma dañ ɗon hunde totta ɗum hunde jokka e hamar kandiji muɗum yaha lawol muɗum an noon ko an añanta ɗum hoore maɗa jaha ndewaɗo poɗɗa rewde gonaɗo poɗɗa wonde ɗo en leydi Mauritanie so tawi lelni kuule muɗum wi wonde ko kala mo ene wona e leydi ndi hankkadi saabu teskede wonde Mauritanie ko kañum woni lawol codorgol leyɗele Afrique ɗe henna wona tan Afrique hakkude Sénégal e Mali e Mauritanie ala ko Afrique de l'Ouest Afrique centrale e Afrique ha to Caraïbe ha to banggueji foof ko ɗon woni lawol muɗum saabu so tawi en ƴeewi e ɓeeto sakkitigo ngo ɓe kolliri ɓe mbima wonde so tawi a ƴeewi turkinaɓe ummotoɓe turki gara ha ɗo henna rewrude ɗo henna paye Mauritanie walla gummo turki paye Mauritanie tawa jiiɗi yaade ko Europe ɗum ɗon ƴeewama hen ha yaltinama laana juuka famide mbarka turkinaɓe kino tolno e temedde ɗiɗi bani adama mbasi hen pittali muɗumen ɗum ɗo foof jomumen miijaki ɗum mbiyeɗa wonde ar so tawi aɗa yiiɗi wonde ɗo henna wat ɗum ɗo a miijaki pittali keddi ɗi ala miijiɗa wonde ko min komi kaɗaɗo wonde e leydi ndi ala wona noon yimɓeɓe hotoɓe jiiru ɗum noon yimɓeɓe yoɓe jiiru ɗum min so tawi woni komi malinajo mbaɗa ara e Sénégal wi wonde so tawi mbaɗa ara ɗo yomi taƴ carte séjour yomi yami taƴoya carte séjour mi ƴettoya carte séjour pour mi hissa mi wona ɗon carte séjour o yata ko ujunnaji sappo kono so tawi mi soodi mi ɓeydama ɗon seeɗa jaafoɗa aɗa andi ɗannoyiɗo Mauritanie liggo on no wawi yiilade ɗin kayitaji e sikkam mais garɗo ene dogina suuɗi yiiɗi tan ko dañƴe laanel jola hen mi sikki mataw ala
tan walla cuuttoɗo kam yiɗa ɗi winde wiye o heewi ɗo heewi ɗo heewi ɗo kono noon togare mete min so tawi mi ari mbiyatmi wonde komi cuuɗi ɗum mbaɗa rewi ɗo mbaɗa yiyaade Europe ala kono mbiɗa ko yo winde kalne ande so joomum maayi artima wiye kayi maayi ko nationalité nangam waɗirta ɗum ko pour hisnude hoore muɗum min mbaɗa wawi arde taw commi e ɓerdam ko wadde ɗo ene lawulam ko ɗo jiɗmi rewde mi yaha kono noon so tawi mi ari pour hami jooɗo ɗon hami wawa hisde hande dañoytumi lawol saabu mi anda ko hande mi anda ko janggo kay yomi yaha toon kam mi windi ko ay leyɗele men ɗo jogui caɗele toga leyɗele men jogui caɗele wiideɓe yimɓe ngari ha ɗon binditaki so dañi probléme ɓe gartata ɗumen ɓe jaggano woni wonɓe Niger wonɓe Agadez e ko nandi hen jin wiide togara cikkumi ko dogo ono suuɗo kañum yiiɗa ni yiide ambassade mum walla gonɗo e leydi nde liggono mbimi ko an hollata ambassade maɗo gonɗa koye suuɗade ko an wiyata noon sa wiyat noon ambassade ma andata ko wonde gonɗa koye suuɗade e kono so dañi probléme wiyete ko yoɓe ƴette ko yoɓe gartire ɓe mbawa artirede par ce que ɓeɗon gandaɓe haɗa haɓe artirede ko ɓeɗon ambassade gonɗo ɗon o andaɓe kamɓe ɓen ɗon e leydi ndi sinno tawi ko gandunoɗo e ɓen ɗon e leydi non so tawi woni ko gandunoɗo e ɓen ɗon e leydi ndi jomum so tawi a ari a rewi lawol par exemple ɗo joni so tawi wiyama joni kala Sénégal najo naato Mauritanie a taƴ carte séjour so tawi a ari aɗa jogui kayitaji maɗa Sénégal a ari a naati Mauritanie a taƴani carte séjour so tawi ɓe nanguima ɓe nawatama ko Sénégal e kono liggotoɗo o taƴi carte séjour dogowo no suuɗo yiɗa andede togara mbimi ko dogowo ene suuɗo oɗon ko kañum wiyata wonde min komi dogɗo gonmi koye suudade kono an kay gonɗo hono an autorité laamu jooɗiɗo hono an a wawa andude wonde ko dogɗo ko cuuɗo hono mi faami so wona o feññinanma mi faami jima faami yiyande min kalata ɗo nde hakke yimɓeɓe yo jaa ambassade ko lawol so tawi aɗa gollo e leydi anda a naati aɗa waɗa balɗe joyi balɗe jeegom ka jawtowo eyi aɗa andi on ɗon ɓe dograta ɗon no mbiɗa ni so tawi an mbaɗɗa visé ko ndiɗo leydi Mauritanie so mi ari tan ko ɗon jooɗimi ɗum waɗata ɗon jomum yaha consulat walla yaha ambassade mum winditombo ɗon ɗo e leydi ndi kono so tawi ko ɓen noon tawno ɗeɗel ɗeɓe payɗe ɗum waɗi jomum heewan nawde kayitaji par ce que hayso jomumen nanggama ene nawte ɓe mbar tumnade koye carte d'identité mum walla ɗo jeeya ɗo ɗum saabo ni hen sahaji jomum weddo kayitaji mum gam ɓe mbasa andude oɗo ko nokku oɗo jeeya ɗum fof kadi ko hen jeeya heddi tan min ɗon to banggue leydi Mauritanie ko leydi wandi souverain ene jogui kuule mum e charɗeji mum ɗi signodiri hakkude mum e leyɗele taariɗi walla e dunde Afrique min mbaɗami convoqué tan ko dunde Afrique e hoore mum yimɓe fof ene ganduno ɗiɗo passeport carte d'identité ji men ɗiɗo biométrique wonko wonno projet o wona tan Sénégal ɗo ala ɓe mbino ko CEDEAO kono guila ɗum waɗa fewde joni en jiyani gartam ɗam ɗo an joguiɗo carte d'identité Sénégal jiiɗa nadde Côte d'Ivoire tawa heɓani caɗele jiiɗa yaade Gabon tawa heɓani caɗele donc ɗum ɗo foof mboɗo sikki ko fedde nde ganduɗa walla ko projet mo ganduɗa ɓe mbaɗi échoué heddi wonko sariyankoɓe kaali ñanden beele mbatta ko yiyete ko réciprocité par rapport to banggue wonande kala namdiɗo men enenne namdude mboɗo sikki noon enen poti ƴewtade on fanno hande so tawi a ƴeewi Sénégal hayto banggue agression ji ɗi jeeten ɗi tawno Sénégal ko nokku mo ganduɗa kam ko a ciel ouvert garɗo fof natat ene holkise kono heewani agression ji baɗoji ɗi hande so tawi hen en ƴeewi joni guilay guykaji ɗi ko way noon a tawat ɓe gona nationalité sénégalais hayto banggue hen sahaji jiyen e laddeji ɗi tebbuli ene jeeye nangue nanne e marché ji ɗi sa ƴeewi tawata ko ɓeɗo ɓe gona Sénégal naɓe ko nationalité ji goɗɗi wadde ɗum ɗo fof ene foti wonde sababu lamɓe men ɓe mbawa ƴewde kamɓe hol darde nde poti darade par rapport e leyɗele ɓe lamɓe dunde Afrique Afrique de l'Ouest walla ko way noon ɓe ƴeewa kamɓe hol fedde nde ɓe mbaɗata no ɓe mbaɗi ni GLECAF beele ɓe pota ƴewtade ɗeɗo leyɗele ko wayno hande Sénégal Mauritanie Guinée walla Guinéji ɗiɗi ɗi Mali en e ko way noon ɓeɗo ɓe mbawa wasde ɗum yadude alay saago ɓe mbawa ɗum taɓitinde tawno hande a jeeyete ɗo jeeɗa to jogoɗa koyngal jogoɗa to koyngal wadde ɗum ɗon ko hunde fonde ƴewtede ko leyɗele ɗe mbawa en ganda en mbawa sirtude donc ɗum ɗon ni ene moƴƴi ko gonga leydi fof ene jogui droit ji mum ene jogui kañum ne no waɗiri cahier de charge mum e ko way noon kono Sénégal ni enenne so Allah ene poti ƴewtade koye men eko ɓennata ɗo kon tawno ko leydi ndi garɗa garɗo fof natat te enen ɓiɓɓe men nana tampine e leyɗele goɗɗe enen ɗen poti jogade fulla men kala namdiɗo en namduɗen ɗum
a wawa jabde gabone so tawi o naati e leydi ndi ko waɗata ɓurata hay temeder ujunnaje nogas an so tawi a naati gabo sa yiiɗi hebde séjour ma mbaɗa million e ko fawi ɗum kadi amnaki on jaama to ga yewta men jafɗa yewtade gasi so ginani men cikka to bangga hojo maayi mi hokkama ko ngol baynoɗa to ga hande kam aɗa andi ande kam aldeji seeɗa aɗa andi to banggue laaɗe ɗe henna en kalti to banggue ɗanle ɗe wona ko iwata e aduna o ɗum iwata ɗum ko gila fuɗɗi ha ɗo yareteɗo koko jokki hay lamɗo goto wawa arde wiya wonde ene ferena ɗum sabu kala yonta garɗo ene jogui yiyande nde jogui tawi koto banggue ɗanle ɗe henna donc ɗum ɗon en mbaɗata jewte ha tampen kono on mbawa ɗum gaynude ko heddi ko tan ko wiide sukaɓeɓe yoɓe gartir hakkillaji mabɓe ko jaɓata wadde caggal galle bammaɗo ko sa jaaɓi wadde ɗum e galle bamma tan ko guura ha to henna ko awurat ɗum ɗon ko ɗum tan jiɗɗen wiide ko heddi ko noon ko jarnude bandiraɓe meɗen eɗen gandi e kala saaha eɗen jogui yimɓe ɓe ganduɗa hoorema eɗen denda e muɗumen beelama hono baaɗi meɗen Binta Diallo kañum e joom galle muɗum toon to leydi Faraysa to henne ɓe goni eɗen calminaɓe eɗen juuroɓe eɗen beltanoɓe ko hono nonne kadi hono Oumar Tokosel Ba mo ganduɗa hoorema ko musidɗo meɗen tigui kañumne kadi eɗen calmina ɗum eɗen juuro ɗum en denda e muɗum oɗon beelama eɗen denda e beelama e bandiraɓe meɗen ɗanniyankoɓe bandiraɓe meɗen wonɓe ɗo ene sivoɓe en e kala saaha eɗen ñaagoɓe noon yaafuya e kala saaha eɗen jiiɗa mo kala weltinde ɗum ndewen e inde muɗum kono noon en ndewata yewtere nde tawno ko ɗum joƴƴini en ɗo wona wiide kaari walla kaari joƴƴini en ɗo ko yewtudeɓe e yewtandeɓe haaɓe mbawa weltade ɗum waɗi e kala saaha en junjat tan e wonɗen inde calmodirene jomumen juuroɗen ɗumen jarnoɗen ɗo kono ceerno Djiby Ndiaye to barkeji e barkeyi en mbawa woppude ɗum kañum e on mo ganduɗa hono mo ɓe mbiyata Abal Abbas walla Ousmane Sadio Sangourane kam fof eɗen denda e mabɓe ndeɗon welema a jarama baba mbino ya waɗe mbaɗi yewtere wonde saaha taw ko arta yimɓe wiyoɓe Abou Diop accu Abou Gaye haala accu ndima haala wiyoɓe Abou Gaye ko to yaari Abou Diop ko ga yaari ronkude famde ɗum hay caɗele goɗe ngala hen kala jennuɗo gay windo ƴattiɗo e beltiɗo foof eɗen jaade mabɓe konngol ma cekkitol baba ay ɗo haali ɗo Abal Abbas Ousmane Moussa Sadio Sangourane mi salmini lobbudu naɓe foof tawno ko musidɓe men goni toon lobbudu Cheikh Amadou Ndiaye calmini bandiraɓe ɓe foof lobbudu naɓe toon ha Guetto Ardo kamɓe kala e kuuɓal en calminiɓe talata paaɗo so hawre welede Allah on jarama yeeɓiyankoɓe Pindi Média e yewtere men leɗol communication en calmini Hammat Sammodi Diangue Buuɗi Kowaka Alaji Moussa Alaji Soumane Dombo e docteur Gadiel Ka ko ɗo katen ha lawol ngol e saaha goɗɗo so jeyɗo ñaawi